Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe ɓe andu diine maɗa weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique dental taniraɓe farba sannoɓe longare jeɗam koyli e nammadi dental mbahe tijaniya dental dabbe tijaniya dental ceerno Souleymani Hamidou Banna Seydi Sy kono mbahe e wendu jeeri dental ceerno Mouhamadou Samba War ceerno Mouhamadou Samba War koto feral dental jinnaɗe meɗen oustaz Ahmadou Yero Kiiɗe koto ñaabine tulole ɓulle mbalkaji beɓɓi sefedere ɓe sifa jande gole ha yettanima e dendagal dente inniraɗe taniraɓe kodde Adama Assi Ilimane Siré koɗo subaka joom wuuro nangue hoore jam gueno hiire meɗen to sengo amen ga hen ko ñamdi jeegom pawdi hojoma capanɗe temmude ngu ɗo hen e Dakar Jali Joom Mango e Dirali ɗo kuɓeje towi tiimi e maayo hango duwanago to ñalloɓe awde jaltata ene jiiɗo ndiyam ko jaari ko hono ni jamdi ha to mbahe e wendu jeeri e jeejengo renɗi jeeri rutti tummi waalo ko ɗon karaje laaɓi nandi e ferongaji ko hono ni jamdi yoni ha to kanel e kanareje kanam boɗowom ledde sulbaw sabburu ngakoje ha seno palel ha hawre ko hono ni jamdi yoni ha to hunare boye uma hani buufa galle baye galle weti hoto kole mundu kole wabindu kole joli kono noon ko jamdi gowo ɓiiri pawdi hojomaji capanɗe nayyi to henne e Cincinnati Ohio Northern Kentucky Columbus Ohio Sydney Ohio Atlanta Georgia New York City Philadelphia ko ñamdi gotel en gatti kadi humnude aade hakkude meɗen heeɗiyankoɓe meɗen wadde sira nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam taw eɗen tumni e deftere Seydi Hadji Malick Sy Ibn Ousmane radiyallahu taala anhu lollunne mimiya ha jolmondo non dennam babou sow en garino ha ɗo Alhaji Malick Sy haalani en holno foti horɓe Allah muynini rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam caggal toon o haalani en holi sukaɓe ɓe o yijji ɓe o muynide endu woturu o haali hen jabɓe Allah o haali hen maade mo natani l'islam ɓiɗomo simali caggal toon o jofniri konngol makko wiide woma wara zalika ma qad sahha kulluhum qad aslamu hayra masruhin falam yawmi masruhu wonnomo tuubani wadde hande Seydi Hadji Malick Sy Ibn Ousmane radiyallahu taala anhu wi sadi momol dia hande ɓamti toon ko wa kana fi sanatil ula yusabu ila halimati bint abdullahi dhil qadami ma qalahu awalan fallahu akbaru lahumma rafiqu bi nasbin akhiril kalami sallallahu taala alayhi wa sallam lahu bada fi ibtida'il amri ma adillatun lillahi adlun bada fi talikal umami sallallahu taala alayhi wa sallam joni so welli Allah subhanahu wa taala Seydi Hadji Malick Sy Ibn Ousmane radiyallahu taala anhu o haalantuno en ko muynam rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam ndeno haali dendagal mo rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam menno wufde endu muɗum joni noon o sappitori komo ganduɗa ko on rokka titar muynam rasulu sallallahu sallam ko on askitina sa wiyama hol muyni rasul sallallahu sallam ko halimatu saadiya joni koye on o fayi holno rasulu sallallahu sallam yehi toon e holnde o yehi toon e holno o yaari toon ha jolmon o wi wa kana fi sanatil ula yusagu ila halimatu bint abdullahi dhil qadami ma qalahu awalan fallahu akbar lahumma rafiqu bi nasbin akhiril kalami sallallahu taala alayhi wa sallam jolmon o wa kana nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam laatima fi sanatil ula koye hitande makko arwanire omo yaaray hitande makko arwanire
ko nden seydi Hadji Malick Sy wi ko nden yo saabu o sogga kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam ila halimatu fade e nene halimatu binti abdoullahi bi abdoullahi dil qadami joom teddungal o ko nden yaani o itta e jinnaɓe makko o famna to halimatu ko nden halimatu arani ɗum kaɗo haala wa kana fitnatul ula sa namdam ɗum holde kewi wi koye hitande makko aɗo ni joni noon ndew yiɗi entede nde kanko rasul sa sallam holko haalanno alaji malik so ɗum waɗandi kay oy magalahu awalan fallahu akbar allahumma rafiqa bi nasbin akhiril kalimi sallallahu taala alih w sallam magalahu ɗum ko haalanno ko kanko rasul sa sallam awalan ko adi yani nde wi aɗani nde ndew jibintede konnguri o haalannoɗi ndew yiɗi entede nde ko ɗin kada woni haade fallahu akbar o wenno ko allahu akbar kanko alaji malik si windi ko lahumma kono ko lori jumol ko allahumma rafiqal ala allahumma rafiqal ala fallahu akbar allahu akbar allahumma rafiqal ala haji malik si wi ko ni o wiyanno o wi bi nasbin jonna nasbat akhiri kalam kongol caktinno nasbat ɗum rafiqa o bata wadde rafiqul ala ala ko rafiqal ala jol mom seydi Hadji Malick Sy o wi joni noon urtonoma muyna ɗon ha joni o wi lahu bada fibtida'il amri ma'dilatun lillahi adlun bada fi tarikal ummi sallallahu alaihi wasallam lahu wodinimo kanko rasulu sallallahu taala alih w sallam bada guila e fuɗɗode bada fibtida'il amri o fuɗɗima guila e fuɗɗode fiya ko fuɗɗode muynam ɗam ma'dilatun nunɗal allahu akbar nundal nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam guila e muynam makko o teskama o fuɗɗi feññinde nundal saabu nene halimata nde muynintamo nde ina muynire ɓiɗɗo goɗɗo ɓiyumo jibini kono so rokki rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam en no ñamru ɗum nelaɗo Allah sa sallam nanga muyna ha ɓoya so wakti yo rokkimo mbiye o salo o hollata on ko mbiye endu ko ɓiye o jeeyi ha Hadji Malick Sy yola haalka o wi lahu bada fibtida'il amri ma'dilatun ha jolmolɗo oy ko hawni lillahi taari allah adulul nundal bada feeñi fi taali kadumami on ɗiɗma sahangaji guila saaha muynam holto heɓete hande muynam hande hay babiraɓe hande eɗen muudal subahana ɓe poɗɗini wiide woni hen ɓe poɗɗini wiide ɓe ganduɗa nundal ɗumen woɗɗani kulen Allah subhanahu wa taala sagataɓe hande jogolɓe ko nanta tan ko waɗi affaire kaari ko waɗo affaire taw affaire o en ganda affaire o ko holɗum waddi en ko ñemtinde sunna nelaɗo Allah sallallahu taala alih w sallam nunɗuɗo guila e muynam o nunɗuɗo hakkude meɗen ko heewirani l'islam o wajibun da'atul mawla mahabbatahu ɓe ngaro heeɓi yesso seydi Hadji Malick Sy o wi lahu bada fibtida'il amri ma'dilatun lillahi adlun bada fi tarikil umam joni noon jara niza'un kabirun fi kafalatihi wa bil halimatu khassa qadru fil qidmi sallallahu alaihi wasallam joni talde elle tan won bido seydi Hadji Malick Sy ibn Ousmane an kam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam na way hewde dokkoni mbate kam Allah subhanahu wa ta'ala koko yiɗi halima tan muynam makko tan yimɓe fof no gandi ɗum walla yimɓe fof e dakkodire ɗum walla o yimi faami ko jiɗɗon namdade ko mbaɗa fayi haala ɗo hen ko laaɓi jiɗɗon namdade ko nelaɗo Allah sallam nela ko yimɓe nela e jinneji nela e kulle nela e fof holno o waddi e ɗinɗon alhaaliji mbaɗa andi wadde o wi jara niza'un kabirun fi kafalatihi wa bil halimati khassa qadru fi qidam jara dogi niza'un luural mangal poɗodiral mangal niza'un luural kabirun mawgal fi kafalatihi e nedin laɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam malaikaji ni ne ji martaba rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam e moƴƴere nde Allah waɗe makko ɓe mbi Allah hokku min kaare kam minen min dañani kam o ummo e amen rokkumi kam minni hamo Allah wi ala dedet la non ponji ladde ñaagi Allah taari min dañani martaba jibinde nelaɗo Allah sallallahu hokkumi minni hamo Allah subhanahu wa ta'ala wiɓe ala kulle gonɗe nder maaje ñaagi yo dokke nehe rasulu sallallahu taala alih w sallam Allah wi ala
ndiwri weeyoori e dow weeyooji diweeje kala ñaagi yo dokkere nehdi rasulu sallallahu taala alih w sallam jom rasul taala salim jara nisaun kabirun fi kafalatihi sallallahu taala alayhi wa sallam jinneji ngari mbi nelaɗo allah sallallahu taala alih w sallam rokku min needi rasul sa sallam taade min o feeñani men o wi ala alajumali si hol dokkaɓe needi makko o wi o bil halimatu e oɗo korɗo allah biyeteɗo halimatu asadiya hassa o heetinirama adru hoddiro fiiqidani ko ɓooyi o hoddiranama neede rasul sallallahu taala alayhi wa sallam gila hay hunde kewani ala ko hertinani ɗum tagui nde horɓe allah garata ina gummo ganduɗa horɓe abbadiya ina gara makka ina muynina ina jooɓe kala garɗo ganduɗa hoore makko hollama rasulu sallallahu taala sallam haalnama bamum ko mayɗo wiya min mi muyninta aliyatima nde wonno alana ham gartam allah subahanahu wa taala ne wiya wala o ganduɗa gartam ko ɗo woni eɓe taaromo tawi jomum so tawa arde haaji ma hino fayi haalandema o wi fama yu'addu wala yuhsi alladi laqiyat fatatu saadin min al ayati wal imami sallallahu taala alayhi wa sallam jol mon hanima haaji mali si tawi ɗa ko gonga fama yu'addu limotako wala yuhsa tongotako alladina ndiyanna hunde laqiyat hawre muɗum fata sagat debbo saadin fatatu saadin korɗo allah mo ganduɗa jeeya koye leñol bani saadi min al ayati umurade e kawisaji won imami e nemaji muynigol makko rasul sa sallam ko heeyi hen e kawisaji allah ko yi hen e nemaji limtotako tongotako haaldotako sallallahu taala alayhi wa sallam elle o mbiɗa seydi hajji mali si yo kalɗami min hen seeɗa o imami haala o fuɗɗori atanuha sabagat ma zakadatuhu wa jatil bid'asatul jadbi wal idami jol mon joni sabbi le tan won biɗo seydi haaji mali si ibn ousmane haalat min hunde seeɗa e kawisaji he o wi joni sallah jaaɓi wadde atanuha sabagat ma zaka adatuha wa jaatil bid'asatul jadbi wal mi jolbon ko adi fof e kawisaji he atanuha bamguel makko jarlel babba jarla ba waɗɗino sabagat ba daɗi te dadde nde ma zaka wonano adatuha aada bamguel ngel holno pamirta on sahaa so tawi rewɓe yahoɓe ina jiiloyo sukaɓe ina muyna ɗumen no jooɓe so dawi kamɓe gaddoto yumen halimatu nde wonnoɓe mbaddoto ko bamɗi payɗi bawɗi yaade ɓe hen mbaɗɗo gueloɗi bawɗi yaade ɓe hen mbaɗɗo pucci tawa ko celluɗi yummen halimatu jogui ko bamguel tampugel lohguel ɓe duppiti sinno ko hande mbiya 7 heures 0 minute ɓe dawi ɓe goni e lawol ha wawa famade on saha 9 heures pile ɓe naati makkatul mukarrama bamguel yumen halimatu woni caggal yettoyi ko midi arrivé muɗum makkatul mukarrama tawi sukaɓe fof muyninoɓe ƴetti sukaɓe barkiɓe fof haalaɓe ɓiɓɓe alɗu fof ƴettama o ari ɓe mbi an leel yettade de o wi ɓe mbi sukaɓe noon hande won makka muyninteɓe gasi haalaɓe tara yiɗa soyde min gari to galle a seydi abdoul moutalib gorko arabi wiyeteni min tawi toon cukalel minen fof min kollama ngel cukalel ngel bamum koko maayi ko alyatima minen fof nde min kollama min mbi ko min muyninta alyatima taade bamum wuurani min dañata hen gartam jobdi bandi fayre min goppi taade ka jogoɗo hoodde bamguel ma boɗel ittu hay so ngel kam jaaha muynonoya ndeke noon bénéfice mawɗo ko toon woni nde dilla mawɗo ko toon woni barka o ko hen woni sallallahu taala alayhi wa sallam jol monto bamum zeynaba ewmo kulsume duqayatu bamum fama binti rasul sallallahu taala alayhi wa sallam tanum arsane al husayn haaji malik si yoɗademo o wi atanuha sabagat te mazaka adatuha ndena yimɓe halimata arini faye galle he o adi nande ko sawtu wiyete hatif rabbani ina wiyamo halimatu na ƴettangel no cukalel barkingel onen ngollo sawtol o fuɗɗi hawede nde o yetti o termodira nelaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam o haalde jinna e muɗum haɓe dekkodiri umanawa nden o kono en morla diine tan en mbawa rewde fof nden o ƴetti nelaɗo allah sallallahu taala sallam o fawi bamguel he bamguel ngel fuɗɗi foccade ngel yimi halimatu yi wallahi mi nani mabba bano yima mi wiya wallahi rewɓe onon rewɓe arabeɓe muñinoɓe sukaɓe wallahi ko onon mbiyami sinno on gandini oɗo barke pawiɗe dow keetam ki wallahi on goppatano oɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ha jol moon hajji mali sin tago yoɗa haala ka o wi atanu ha sabagat te ma dhaka adatuha wadde kay
ko yi kawsaji ko lahu bada fi ibtida'il amri ma'dilatun ha walla fama yu'addu wala yusil ladhi laqiya fatatu zadi min al-ayat wal iram limtata ko yi kawsaji ndiyen o fawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam keeti mabbe babba wicci cellal ngal atti babba ina haala wi min mi horam fayfayru timmi fayfayru e cellal ngal meeɗa hebde tawi rebbe ɓe kootino ene lawol te jogui ko daabeje celli biɗe ɗen ina doga ɓe tirani haaɓe jii yumen halimata no wittoɓe bangilla sen ƴon e dattoɓe e barke rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam haji malik si yoɗa ɗum o wi fama yu'addu wala yuhsal lladi laqiya alfatatu sadi min al ayat wal idan ha jol mon wadde ataɗo ha bangel yumen halimata sabaga dadi dendagal daabeje te ma zakal dadde nde ma zaka wonano aadado ha aada babba aadara ton idala ngel bamgel ko caggal tan heeɗanno wadde ɓe paami tigi won barke mon barke mo wimen haybata heeɓi woni waɗɗinde rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam joni so Allah jaɓi eydi haaji malisi ibnu usman radiyallahu taala anhu o wi atano ha bamgel yummen halimatu saadiya sabagal ngel daɗi dendagal daabeje ngel heftuɗo ɗumen ha ngel dattima ɗumen ete ma zaka dadde nde wonano aadado ha aada babba wonno aada mum ko heede caggal no daagi to ha yumma halimatu daɗe fodde eruji ɗiɗi eruji tati hande ngel hetti jeesa kono ko ɓuuri hawnade ko seydi haji maliki o wi wa ja'atil bid'a satul jadbi wal irami sallallahu taala alayhi wa sallam nde yummen halimatu datti yimɓe fof haalaɓe waadiɓe yettuyade wuuro nde babba ba naati galle o kayusaji ɗi o adi yiide nde babba ba naati galle ina nanni rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam babba ari ina waɗɗini baban alqasum e abdoullahi baban zeynaba e umu kusme do qayatu baban fama binte rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam tanum alhasani alhusaini nde o naati gallo haji malisi o wi wa ja'atil bid'a sa'atul jaddi wal idam wa ja'at addi bid'a hawnide sa'atul dammuwol ngo ganduɗa ɗal jadbi ko yooro wal idam e hokkere dendagal dammiri min haɗa koko orno omo jogui noon hen dammol gotol so mbewa walla so mbaalu ene leeli ina fawgi ina fooƴi ina rafa ina leeli kono rasulu sallallahu alih w sallam naati galle o dammugol wiccid dari ngol selli enɗi ɗi keewi kosam e barke rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam haji malisi o wi ɗum ɗo ko e kawisaji kewɗi ndeydillaji kewɗi e naatgol rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam galle halimatu saadiya ha jolmon ɗum tagui bindol ngol a feccat ngol ga bindol ko haala babba ba haalata atano ha sabaqat ma zaka aadatu ha ngol daktiɗo ngol ga wima wa ja'atil bid'a sa'atul jaddi wal idami sallallahu taala alayhi wa sallam joni noon seydi haji malisi min jiɗi kalna min nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam cukago makko no wano holno mawnirtuno konko yimɓe nandi walla ala sima ligui o meeɗa nandire hay goto no jibinirani hay goto jibinira ko noon ete hay goto jogorani jibinira no ha darga dolo no mawnirtini hay goto mawnini hay goto meeɗani mawnirde noon ete hay goto jogorani mawnirde no mawnirtini ha darga dolo wi haji mali si windu o wi sababuhu ma gulamun sabbahu abadan wal yawmu sahrun wal amu sahrun zilkarami sallallahu taala alayhi wa sallam ha hababi saharayni fil jimi qiyamu وفي دالو غدا ممسك الجدران ذاهب صلى الله عليه وسلم جون سامي كان ولد سيدي حاج مالك بن عثمان رضي الله تعالى عنه هل دليل بيدا تيغاغو نلاد الله صلى الله تعالى عليه وسلم ننداني اي هاي غوتو ete alhaali makko nandani e hay goto o wi ha ƴette kuuɗe kayitaji min ɗon mi haala noon wadde sababuhu ma gulamun sabbahu abadan wal yawmu saharun wa amun saharu dilkami sallallahu alaihi wasallam sababuhu mawnugol rasulu sallallahu alaihi wasallam no mawnirtani ma gulamun hay cukalel gotel sabbahu nandani e makko abadan ha pooma ha dalga daro hay gotel bi sibali ko dalil o wal yawmu ko mawnirta par nyalama ko sahanun enen ko dawru tiggu so jibinama ha dañi 1 mois ko ɓeyte muɗum ko rasul sallallahu ko nyalama goto wa amun
ko mawnirten hitande ko tuggu so jibinama ha dañi 1 an dañi hitande no mawnirta ni rasul bi hagge sahrum ko lewru woturu zikra mon jumtide ngol sallallahu alayhi wa sallam haba bistahrayni wa fil jimi qiyam wa fi dalun ghada mumsikul judrani rahima mi sallallahu alayhi wa sallam haba waladi bistahrayni lebbi didi 2 mois fermé rasul sallallahu alayhi wa sallam fuddi ladde haba bistahrayni fil jimi daw dañi 3 mois qiyam o dari jol monde sallallahu alayhi wa sallam wadde kay kilo goto nan ha makko wo fi dali 4 mois agada o wattini mumsiku judrani uma yaha ko nang to yebal zahira won jom himmi sallallahu alayhi wa sallam wa qudratun mashu fi ha'in wa athra fi wawin wa fi zayi yas'a sa'yal muhtazim sallallahu alayhi wa sallam hanjol sidi haji maliki ibn sallallahu alayhi wa sallam o yo qudratun وقدرة المسي وقدرة المسي حتى نكو يادو تيجي في هاين كوي 5 mois لب جاي نرا سلام لا يادو شغتا واسراو يا تادمو في واوين كوي 6 mois mo yahaw mo yahcoto taabe non neddo jacca sagala tim sembuloni sallallahu alaihi wasallam 6 mois o fi zayir endel lebbi jeedidi yas'a o mo yaha sa'yen yaado mutazimi dadido pellido sallallahu alaihi wasallam neddo darido ina felli no jigi haaju tiido ni sallallahu alaihi wasallam ya non sidi haji maliki en rew en haala kala lewru holko rasul sallallahu alaihi wasallam kewe mum o fi hada kallani o fi da en fasahatuhu o fil ya'i yarmi o yu'i absal jusbi sallallahu alaihi wasallam hanjal o fiha ha tongare abjada ko jeetati وفيها ندو داني 8 mois تكلم او واتي حال ديك رسول صلى الله عليه وسلم في دا 9 mois فساحته حالك لا بيتر تر سو حال نام ديتا وفي اليا ندو داني يا تونغا كو ساب وفي اليا ندو داني لبي ساب يرمي واتي ودade te so weddi mo yu'i beddigol ngol yu'i ina loona absaru ndarobe walla ñom giti en ajjusami ñom giti en waawi yidi sebbe giti so weddima ndewna yitede ha jiide ma sañe taw haare nde yanani li sallallahu alayhi wa sallam haji maliki ibn sunna rew en rewana en hiran fof e lewru fof ko rasul sallallahu henno hen o wi min qablu amayni jafran kana za adabin lillahi darru adibin sabba fi yidi sallallahu alayhi wa sallam min qabli amayni ko adi duubi didi jafran taw woni sagata temsembino kana o laatima kadi iddo kasaji fof edelo dokki fof o bewani kaado o laatima zaare min ko jom ne mo den noodi timbudi jonni jubbudi lillahi taari Allah darru soñtere adibi needi mo ganduda sabba o mawni o sagodi min figitim ko aliyatima ka ene hewlo tan do bawu mayu jurbi heewa wiye ko needi tangal ko dal sala buri foni haat ete o mawni o hebi tangal makko ko aliyatima ka bara yidiri de Allah nay bamako de ne malaikaaji قال الأملاك ملائكة بي الله سبحانه وتعالى أيبقى نبيك معدود من اليتم متى أقول النبي ما أنا لمت اليتم قال لا شك أنني الله جابي ملائكة جي هون نقول سك وداني كم من الله سبحانه وتعالى كميون نهو كميون بلو كميون كذا كميون كذا صلى الله عليه وسلم ما الله نهو تيال ودي كان الله إن شاء الله مولانا حافظ كلو سوي الله سبحانه وتعالى ñaawde Allah subhanahu wa ta'ala yalla hutene haaji medin tuudi e pen limta en e taccoobe siraay taw ndi ko belab malaikaaji Allah wadde en bi jaay rasul sallallahu alaihi wasallam eden pop koddeni rasul sallallahu alaihi wasallam sidi cheikh sharif radiyallahu ta'ala anhu hada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli wa sallim ala nabiyil habib sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ha aktika wa sallam inshallah wa jara المولى لا